jonde musabaqat enen mbiyata ɗum e pular kawgel to bange jangde alquran no ceerno ahmad hamma ceerno haalir ɗum ɓooyi ko fuɗɗa ɗo e ngoɗo wuro e kirjingol e yamirore ceerno men ceerno ibnu umar ceerno yamirino dendangal jangoɓe walla janginoɓe wonɓe e ngoɗo wuro yoɓe mbat fedde wootere taw fedde nde ene rendini dendangal janginoɓe e nder wuro Madina Gounass taw fedde nde rendini nde koko faate e jangde ko yowiti e jangde ko moƴƴinta jangde ko nawrata yeeso jangde fedde nde ene woodi gila nden kadi fedde nde kadi ko hen woni e nder mum noon e kirjin makko kam e nder kirjirgol makko kanko ceerno men ceerno Umar ceerno oɗo musabaga fuɗɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko fuɗɗa ko kadi en jii kadi hitande fof e ɗum ɓeydo koto bange noon worɓe kañum tan wownoɗen wadde fodde ko ena wana duuɓi 5 ha jeegom ha jeeɗiɗi kala nde ena waɗa kanko ceerno men ceerno ibnu Umar ceerno kanko hirjinta so waktu mum yonti siftina hay hikka o namdima kam ano gorɗon on cuwato mi imam aha kay ko hemmin ngoni inchallahu taala ene fellita so Allah jaɓi ha woni hedde duuɓi jeeɗi noon no kala nde gasoyi jonde nde ko kanko timmintande ɗum kadi gandiron ɗum noon teddugal mum kadi kanko timminta jonde nde kanko arata o timmina jonde nde o waɗa duwa o rokka en kadi wasiyaji makko yo o wasiyto en inchallahu taala hikka kadi ko kanko waɗata ɗum so Allah haaji omo felliti ɗum omo fellitani ɗum kadi kala ko ɗum namdi kadi o wi noon omo yiɗi rewɓe ɓe kamɓene kadi yoɓe mbattu wadde ɗum teskade hankadi ni yiyama kamɓene jangde nde ɓe keedani hen caggal kono teskade ko kalanɗen joni joni e sifa Madina na jogii sifa mum keeriɗo wona kala no neɗɗo yiɗiri ko noon waɗirta no jogii ko teskete hen ko heewi surtout to bange rewɓe ellaji no yaawi feeñde hen rentade noon ɗin ɗon sifaji fofof ɗum waɗi hitande fof emin eɓɓa kono eɓɓono nde ronka yo gas hitande fof noon kadi o hirjin ha no rawan ndeya o hirjinino ɗum kirjingol cattugol ngolne kadi min peñƴitino wadde ɗum kono on saha koye mawlude fonno hawrude ha eɓɓanoma nanganoma hay ñalawma e nokku to fotata waɗede Allah ñaawi e nden yolde ɗanngal jolani mo woni o ala ɗo taw on saha no hirdinirtuno ɗum ni ɓurantano min wadde ɗum caggal makko min jiɗano wadde ɗum sona e tawede ɗum waɗi min laji ɗum Allah waɗi kadi rawade yiɗanoma kono kadi newoyaki Allah ko hikka noon ñaawi yo ɗum waɗi min jettira ɗum Allah joni noon musabaqa woni kawgel alqur'an fandare men e musabaqa o fandare nde ko jiiten ɗo ko fof ko hunde feeñde kono woni fandare beele yimɓe ɓe ɓeydo wattude hakkille e jangde jogo hen himmeji
janga kadi ha moƴƴa ɗum woni fandare nde fandare nde ko ha jange taw kadi ko jangde moƴƴude sabi aduna o fof na janga jangdele moƴƴuɗi enen ne en ɗon kaani jangude jangdele moƴƴude ɓe ɓurani en wawde jangude ɓe ɓurani en kadi hakkillaji kadi jangoji ɓe ɓurata en tan ko himmirde ɗum e wadde ɗum haaju neɗɗo kala ko himmir kala ko waɗi haaju o gasnat ɗum o wawa ɗum kadi no heddiɓe ɓe mbaɗi ha mbawi enen ne so en mbaɗi noon en mbawat yo Allah wallu en e ɗum noon musabaka men o noon eɗen gandi fuɗɗorade ɗum e sifa nde min puɗɗorno musabaka o to bange worɓe min peccuno ɗum koyno tolnoji tati kono woni fandare mawde nde inchallahu taala musabaka kala mo ena waɗe ɗo to bange worɓe mum e to bange rewɓe taw ko rewɓe alqur'ana neɓe wonata taw mo renani tawetake ɗum woni fandare men ɓurde mawnude nde oɗo saaha noon gonɗen koye fuɗɗode golle ɗum waɗi noon eɗen ƴettira ɗum seeɗa seesa ha min jettoyo to min jiiɗi yettoyade to goote mon fof ɓeydo wattude e ɗum hakkille anda ko ɗum woni fandare nde musabaka o noon no mbiruɗen nane ni en pecci ɗum e tolnoje tati tolno gadano o kanko koto arde tawterede hen kala ko famɗi omo jogii hidibaji 4 taw ɗi kam on wawi ɗum on moƴƴin ɗum kala ko famɗi ɗum woni tolno keɗɗo lesɗo tolno goɗɗo mo ganduɗa o woni tolno kakidiɗo o jomum kala ko famɗi omo jogii fodde hidibaji 7 ɗin kadi omo reeni tolno goɗɗo o ko ɓurɗo hidirbaji 10 ha yetti dengol fonno wonde ko remɓe meɗe tan taw goɗɗo jillani e maɓɓe e teskade noon fodde ko jogiɗen e renɓe eɗen jawi ɗum no feewi e jangde men nde no wayni kala ko famɗuno eɗen ponno dañde hitade fof fodde renoɓe kala ko famɗi capanɗe taw eɗen daña ɗum hande en poti ummade noon en poti ɓurde ɗo en jogui jorto noon inchallahu taala no yadata ni ɗo e duuɓi garoyoji eɗen jogui jorto ma en dañ ɗum bal ha temedde eɗen jurti dañoy ɗum yo Allah waɗan en noon joni noon fedde nde ganduɗa ene rendini dendagal jangguinoɓe alqur'ana e nder wuuro he e nder fedde he kadi eno sosa hen goomu ngun goomu ko kamɓe kalfina ko faati e jangde e sifo kuuɓɗo ko faati e musabakat o e sifa keeriɗo ɓen ɗon noon ɓe goni 7 mbele onon tawaɓe ɗo ɓe gandon ɓen koye on goomu ɓe jeeya ko ceerno ahmadou amar ceerno goto jooɗiɗo ɗo o e ceerno habibou mama ene mbiyata ceerno habibou yaro alpha to galle mama legal ɗaygoto e ceerno mahmoud sall goto mo ganduɗen omon ɗo tawa e jonde he e ceerno harouna diop to darussalam galle ceerno darussalam e ceerno cheikh talla goto jooɗi ɗo mo heeɗi kam banggue ñaamu e ceerno saidou mo ceerno ahmad baro mo ceerno saidou ene mbiyata galle kiiɗo ceerno seydou ba ko noonne kadi ceerno ibnu oumar sow
mo ceerno Ousmane Sow goto omon ɗo jooɗi kankone e ceerno Siraji Kebbe goto mo ganduɗen e ceerno Siraji Diallo goto kadi mo ganduɗen mo gonduɗen e duɗal men to e min kalɗo e mon o minen ɓe ko sappo minen goni goomu halfinaɓe ko fate e jangde e sifo kuuɗɗo ko fate kadi musabakat o e sifo tewi eɗen kadi tosi kadi goomu wongu ko fate yuɓɓinde ko fate jangde kala nde jonde jangde jooɗi ko waynote o gueɗe ɗen ɗonne kadi kalfina ɗum ceerno Boubacar Thiam goto mo ganduɗon jangguinowo galle ceerno Abdoul Bachir ceerno to legal Sifawu e ceerno Baba Galle Thiam goto gonduɗe ceerno Abdou Amar to Darul Machiyati ko noonne kadi ceerno Ahmad Tidiane Sow mo ceerno Abou Sow to legal Nasrullah e ɓeɓe ballodirta ko ɓeɗo kalfina ko fate yuɓɓinde ko fate jonɗele jangde kala ko yowiti e ɗum kadi gandiren ɗum hono noon joni noon garten e musabakat o onon jangoɓe ɓeydo noon wattude hakkillaji kanko so faye jangude ene teske e jangde makko geɗe nayi taw no wawi yahoyde ha geɗe sappo teskade noon ko ɗum kesum e ko heewi e men ɗum waɗi sattinaka ene newna ha newi wona ko satti wona ko teeɗi geɗe nayi o teskante hen ɗen geɗe nayi kala hen geɗel won toɓɓe ɗe o dañata koye ɓurodirgol toɓɓe ko ɗon hankalin gadotoɗo o aduto na en paami ɗen geɗe nayi geɗel gal woni welngel goo ene teske hen rende ko jomum jangata ko ɗo toɓɗaneɗa ya janguɗo a jangi ɗum ha yettima saggande ala hen so saggi hen omo ustane toɓɓere wotere so jangi ɗum ha yetti omo heɓa hen fodde toɓɓe 25 wona en paami gueɗel ɗimmiwel ngel ene teske hen ko jangi ko taw o saggani taw omo totti ɗum no foti tottirede woni holɗum bonande ala hen wona wahlude helmere wona wahlude masgal so neɗɗo wahli masgal bonni so wahli lengo helmere nde o bonni omo ustane kadi toɓɓe ɗiɗi bonnude ɓuri bonde e saggude pour paamiron ɗum noon ɗon nani jangoɓe neɗɗo no wasa saggude oɗa sagga laabi ɗiɗi neɗɗo mbiyannomi kayna sagga laabi tati oɗa bonna laabi ɗiɗi bonnuɗo laabi ɗiɗi o cagguɗo laabi tati o on adomo on wiye kañum heedi yeeso pour paamiron ɗum noon oɗa saggi laabi nayyi oɗa kañum bonni ko laabi tati kono o saggani wiye an cagguɗo laabi nayyi o ko an adi bonnuɗo laabi tati te saggani on paami no feewi ɗum kadi gandi noon ɗum hono noon taw ñawore nde so faye ñaawo yeyde gandon kam koye ɗum tuuga gueɗel so jomum noon jangi saggani ne heɓa toɓɓe 25 jomum saggi bonnani ne heɓa toɓɓe 20 so jangi o bonnani omo dañi toɓɓe 20 won toɓɓe 45 tata ɗiɓel ngel hen na teska moƴƴugol jangde nde neɗɗo no janga saggani bonnani kono noon jangde nde yooɗani
ɗum noon ene ɓuri teskeneede jannguɗo ñaawoore no jangde yooɗirta so hoddiraama yimɓe potondiri to baŋnge waasde saggude e waasde bonnude jangde oya ɓuri yodde jangde oɗo ɓurɗo yodde jangde o on kadi no teskane heen ɗum kadi paamiron ɗum hono noon tata ɗiiwel ngel nayi ɗiiwel ngel so tawi noon joomum jangi moƴƴini e moƴƴingol ngol omo rokke heen toɓɓe 15 woni ɗe gen tati dengol ngol tottugol ngol ko hono noon kadi moƴƴingol ngol nayi ɗiiwel ngel sakkiti joomum na teske e jangde mum nde sawtuwol ngol sawtuwol noon teskete heen ko ɗiɗi goo yo ngol toow taw so uusima kala gonɗo ɗo fof nani taw wona hay heɓnan ɗo kono nanata ko jangata ko sawtuwol ngol no foti ummade dow to teskede bange sawtuwol mo sawtuwol mum ummaki no ustane toɓɓe ɗiɗi e gumminɗo sawtu o no rokka toɓɓe ɗiɗi e dow mo umminani sawtuwol ɗimmiwel ngel ne teske e sawtuwol ngol halso ngol toowine yo wondude e ñuuñgol woni ko mbiyeten baarnude baar noon mbawɗo wonde fof noon kala baar mo mbawɗa e baar mo mbawɗa ñembude fof yo won jangde nde ngannduɗa ene waɗa baar so tawi noon kanko sawtuwol ngol toowi kono baar naata on no ustane heen toɓɓere wotere jannguɗo noon sawtuwol ngol noon no toowi yenti kadi no regi no waɗi baar omo rokka e toɓɓe 5 so rendi fof wonde toɓɓe 65 gueɗel hen fof no jogii hen ko joomum teskante wa amma noon welde sawtuwol no annda ɗum ko sifa tagoti wonde Allah waɗi daaɗe ɗe ko belɗe so jimi ne weeli so jangi ne weeli hayso kaali so ndaasi seeɗa haala mum ka taw ko no weeli ɗum ko sifa tagoti kono haqiqa belgol teskaka heen so wona allahumma illa ɗiɗo ngari kawɗi to bangeji ɗiɗi fof sawtuji ɗi no toowi eɗi mbaɗi baal hankadi noon ƴeewete ko ɓuri heen welde noon noon belgol ko sifa mo ngannduɗaa ko sifa medgol min wonko welata kam taw welani oɗo taw min ɗum ne weeli am oɗo welani e mum ɗum waɗi ɗon haqiqa ɓurani teskede ngandiron noon kam jangde nde ko ɗegeɗa nayi woni ko teskede nani batto en hakkille moƴƴo onon jangoɓe wata hay goto mon jogo ko wiyete kulol walla jangere walla faari hay goto mon wiyataki yo jangu so wona ko jangi ko wawi ko janguɗa ko mbawɗa noon arhal ɗum fotani tidde fotani sattude hono noon ne kadi bojji ngaɗa heen fuɗɗima jangude no waya mamin pindin ɗum gotol ɗimo ɗiɗi bojji dartaki on hen wayno hankadi dartinama o yani ɗum kadi paamiron ɗum noon eɗen ñaga noon onon heeɗiɓe ɓe tinno ɗon kadi mballonɓe noon no sawtuji ɗi ɗum kadi sahana hawjina joomum en sawtuji ɗi sahana hawjina jangoɓe ɓe eɗen ñaga yo en tinno sene jange kutoroɗen konngol Allah subhanahu wa ta'ala ngol o wi wa idha quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun so al-qur'an ene jange keɗoɗe haysa anda ko haalete ko holko ɗum woni e heɗo sababude teddinde e mawninde ko haala Allah woni haalete hayso noon hay hunde ananani ko haalete ɗon holko woni
kono keɗoroɗa sababude rokkude hurum e teddinde konngol Allah woni e haalede kettoɗe wonande nanoɓe faamoɓe ko haalete ko beele mbawa naftorade ɗum waɗi eɗen ñaaga yo en tinno e ɗum la'allakum turhamuna mbele oɗon jurme joni noon ko adi eɗen puɗɗo e ɗiɗo ton musabaka o mbiɗen en mbaɗi ɗum no annama tonnoji tati tolno hen fof noon wonko heeɗi notitade hen e duɗe certude gonɗo e nder wuro hen wonno duɗal fof newnana ko addude tato e tolnoji tati ɗi somo jogui almudo joguiɗo ɗiɗo tolnoji tati fof kala hen tolno o wawi addude tolno hen fof ne binda hen ayeje noddaɗo fof so ari kañum suɓanto hoore mum kayitol ngol so ngol hippitama kala ko tawa ɗon e ayeje ko ɗum woni ko jomum janggata ɗum kadi en pamiri noon janngo fof kadi janggata ko nokkuji ɗiɗi certuɗi janngo fof ena jangga nokkuji ɗiɗi certuɗi ɗum kadi pamiron ɗum hono noon ko noon kalde kadi onon rewɓe ɓe hay minen jooɗiɓe ɗo ɓe ena waɗa caggitowo pewnitowo bonande on no toɗɗa caggitowo walla pewnitowo on nan ɗo no toɗɗa hay gooto hay so tawi andi jomum saggi tinnoɗe watta kawjinemo kanko janngowo eɗen ñaagaji en ɓeydi wattude ɗum haqqille no moƴƴi